walare mbabango ta kay hatanta walare holiyo bi jonta dondara holiyo kadi bi jonta dondara bamusodi manore en golli fuude lew e ngal islam wadde ɓe kamɓe ɗen fof noon ɓe nganndi ɓe on fonno eɗen mbiyaɓe tan eɓe kaldi e oɗo ñalawma hannde ko heddi ko ko minen sukaaɓe gila e jaaƴiyankoɓe haa e daraniɓe ɓamtare nde ñembata koɓe goni ko kala ñembuɗo ceerno Aliou Ba to baŋnge laawol ɓamtare a waɗat reside e nder golle ma kala ñembuɗo ceerno Hammedi to baŋnge jaaƴiyankagal a waɗat reside e nder gurdam ma e nder jaaƴiyankagal ngal on jarama ceerno Aliou Ba jarama ceerno Hamet Amadou ni min mbiya tan ko bandiraɓe ɓe kaali ko onon fof Allah jarama on jarama yon jogoro jam en beltinima dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo yeeti e nder oɗo galle tedduɗo en gari ɗo ngam rendude e mon weltare Afrique fof weltare aduna o fof ɗum noon garɗen ɗo yeeti ke konngol yamrore nelal hakkunde jama e mbooyo ɓiɓɓe yummoji duɓe yumme baaba ɓe ceerata e kala saha ko ɓeɗo nede neli en mbi yen jettinan ɗumen hono ngal ɗo nelal faade e windere nde ha tengti e goomu godal gardiɗo ɗum neɗɗo tedduɗo musidɗo tedduɗo mbo Allah teddini hono Ousmane Ly walla Ousmane Makka Ly gardiɗo hono ngal ɗo yeke dental banggal fayida e mbi sen ngari yen jettinɓe kofanali tedduɗe faade mon yen jettin moƴƴere mbaɗɗon nde ngam leñol ngol moƴƴere mbaɗɗon nde ngam ubbidde dendagal kala haalpular gonɗo e aduna o mbimi e wimami fof oɗon darani leñol ngol oɗon darani dendagal kala fulɓe kono daro ha mbawa wonde walla ha mbawa janngude taw ke nder ɗemgal mumen hay sono wone nder ɗemɗe goɗɗe ɗe garden ɗo yeeti koye yamrore hilifaɓe men eɗen haɗa men woɗɗoyde eɗen calminɗonete hono ceerno men khalifa men ceerno Daoudou Bocara Cheikh Ly e garde mum nin ɗo yeeti ceerno Mouhamadou Salifou Ba nin ɗo yeeti eɗen gandi kanko woni secrétaire rabitatul ulama hono ceerno Mountaga Tall Cheikh Oumar Fouti Tall ɓeɗo fof nin ɗo yeeti e nder jonde nde e dendagal heddi e mboynaɓe ɗum noon se mbi hakkude jama e mbooyo gardugol hono Souleymane Fatim Dem e hono mawnu men tedduɗo Bocara Mouhtar Ly e kadi dendagal goɗɗo secrétaire o ene wiye Siré Hammedi e kadi musidɗo men ɓinguel nene men Hammedi ɓeɗo fof jiidi hono anniyi goto jiidi hono moƴƴere nde ɗum noon min gari ɗo yidde rendude mon e addude participation amen addude hono gueɗal amen ko faate oɗo ñalawma tedduɗo haade men faade e ɓii men ɓinguel men hono Hamet Amadou Ly se jii hande yettere Allah eɗen kaala hunde seeɗa eɗen koccikino e Pulaar ko sababude makko ko neɗɗo tedduɗo moƴƴo laabtuɗo jiɗɗo kadi hono ɗemgal makko o yiɗi Pulaar kanko jangguinimi seeɗa alkuli o ummo nokku makko pikinto o tan Parcelles Assainies yettere Allah o artone o jangguinimi hunde e Pulaar ha hande yettere Allah koɗo gonɗen ɗo hande en goɗɗi seeɗa en mbita en gasani kono hande eɗen tolnoji dow seeɗa e nder cate weeyo duɗal Pulaar murtuɗo joogu min jettinima Allah no feewi so ɗum ɓenni en joguiɗo délégation ngaji kewɗi machallah ngari ɗo
ɗo yet hawrude hene ene gaddi foddeji mumen inchallah ɗum noon mbaɗɗum e juuɗe moon teddinir hono Hamet Amadou Ly e mawɗo hono Aliou Ba ɓeɗo fof ko fulɓe inchallah ɓeɗo guiɗɗi fof waɗama préparé inchallah mami jettin ɗum ɗon e nder gueɗɗe so Allah jaaɓi inchallah ɗo yiye seeɗa min jarini moon Allah jarama on jarama alhamdulillah rabbil alamina bandiraɓe ko ɓeydi addude min ko cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe so heeɗi o watte ko bilel ɓe bili ɓeyna o yari kosam o tuuti nebam somi wi noon ko Hamet Amadou Ly jeeyi sababu dental Madina Gounass ari ɗo Hamet nehiɗo Hamet ganduɗo hoore mum Hamet ganduɗo bandu men Hamet pasniɗo hoore mum fasni yimɓe ko on addi min ɗo ina wawi wonde noon ko yimɓe ɓe kaali ko gonga so yimɓe jooɗima ɗo ina kaala balle mabɓe kamɓe teddiniraɓe oɗo ñalawma hande ko ɗo yimɓe mbalata nde wonno so tawi en kaali golle mabɓe ko golle Cheikh Oumar sa juuwi a yooloto sa taarima maya ɗomka ɗum noon amin mbiya onon rokkaɓe oɗo ñalawma ɓe yon jogoro jaam kadi noon koko Pulaar wiyata ko kala mo liggaki yoɓetaki lelde dowde so takatama hebde salaire on ligganima koye mon on ligganima ɓesgu ngu on ligganima Haalpulaar en on ligganima Fuutankoɓe on ligganima Afrique foof ɗum noon yo Allah hokku on fandinde ɗum noon salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe Allah jarama on jarama cabbi men dilla wulago men wulla wiye moƴƴo men maayi heddo eɗen girodira moni kala wiya ene setto Allah jarama on jarama on ñawnani en ndeɗo ñawande on ñawnani en ndeɗo ñawande weli yettude ko guurɗo keddoriɗo ƴiƴam so nani jarama ko wanno ko ɓeydo no waɗiri ko wawano ko eto beele ene ɓeyde golle mum e balle mum Thierno Aliou Ba a jarama a andi holko woni wonde reconnaissant Amadou Malick Gaye maayi que le 28 mai 1989 ha e ñallunge 28 mai ɓennuɗo ɗo o teskimi mi anda gantu jagguɗoma mo koyngal ma natani duguel siftorde Amadou Malick Gaye emin gandine kadi hay hunde wawa wadde so wona gandu 89 ha 2023 kala ko Amadou Malick Gaye wanno a ubbani a yaɓɓani a waɗani golluɗa ko mbaɗɗa ko hande nden ñalande artema so neɗɗo wiyama yo Allah yoɓe mettini gonɗi mum cimti firti ko wonko waɗi fewani Allah jarama a jarama Hamet a jarama holko waɗi min wiide a jarama wonde jaydi yanke to inde ene weeɓi kono sur le plan déontologique fawade e dow goonga golla ko yimɓe kala hay goto suusa wiide darima yeddima e konngol ngol kalɗa e jaydiyankagal min de mi suwa nande Allah jarama ko kebluɗa hande waɓe no Idi Gaye en ɗo hande Allah wallima a tanni gandal a tanni woni wonɓe kebluɗa ɓe wonɓe kebli aɗa wucciri en Allah jarama yo Allah yoɓan min nene ma moƴƴere minen jannguɓe ma ɓe minen reftiɓe ɓe ganduɗa ene Allah ne yiɗi ɗumen gonɗa ceerno mumen ɓe min kersani ne gonɗa ceerno amen Allah jarama a jarama so jarani min ummade Fouta wona asko ma min gabbi so jarani min ummade Fouta wona hay hunde e ma min gabbi ko nunɗal ma gandal ma neɗɗagal ma caliɗa wonde haaside caliɗa wonde derero caliɗa wonde mawnikiniɗo bandiraɗo assalamu aleykum rahmatullah gueɗe salminde doyen men Hamet Amadou Ly mo ganduɗa hande komo woni darogal e minen sukaɓe ɓe e minen jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa e kala saaha minen ƴeewa no meccangal moƴƴiri min mbaɗira ɗum noon o timborgal o darogal wadde hande wona kamko teddina kono ko minen teddina donc en tant que président convergence internationale des journalistes Pulaar kon woni jaydiyankoɓe huppotoɓe ɗemgal Pulaar e nder aduna he mbiɗa yettamo hen mbiɗa yetta hen kadi bomu darandimo leñol e ɗeɗo golleɗen mum e wadde enen kongel ngel ko yettude goto e joɗiɗo e oɗo sal ganduɗa eɗen e koyeɗen hande so tawi eɗen kaala Pulaar walla eɗen
woni jañakke e pulaar tagal Allah ko kanko waɗi mo woni Abou Samba Diop ina yiɗi poɓɓanon mo kelle mi yettimo no feewi par ce que nane Abou Ngay haali ɗum min timmi hannde yimɓe capanɗe tato walla yimɓe nogase ko fawi woni wonɓe ɗo e nder salde Fatima Sow mi yimo ɗo joni o Fatima Diallo kalawo ɗo min fof gonnuno e radio woto ni radio Tecam Allah waɗi ɓe nandi amen toon ɓe kebli amen no ɗum foɗiri min kalawo 2011 mi haalata ano pulaar donc mi juddu jeeri mi wona futanɓe mi ko ɗon jibinaɓe mi haalta pulaar kono so tawi hannde mi waddi wadde jayni e pulaar anda arɗo jayni jakkoɓe fulɓe ko tagal Allah wone ɗo merci Allah danni oɗo miñiraɗo tedduɗo mboyenaji e mawni jinari omo wawno wiidemi ka windi hen komi windi hen mi hontata gollal ma Allah dannimo bopol ngol Allah adi kadi refti hen ngol to ko iblis wofno ɗum wona neɗɗo kono ko ɓiɓɓe adama goofide Allah ko ko wiyete haasidaga fo e ɗawol Allah dandiɓe ɓeɗo ɗiɗi fof e haasidaga ɗiɗo jikkuji ɗiɗi so tawi a daɗi e majji Allah wallima a daɗi e majji andu a woni jiyaɗo Allah a woni waliyo Allah kala ko dañƴa ko teddugal kala ko dañƴa ko gueɗal ngal hay goto wawa teddude e ma ɗum noon Allah jarama on jarama somi yetti konngol mbeɗa haala ɗo wona sibabude am e hakkundam e kamɓe hayso ni tawi wona hayso wona keege on e mujje kono noon ko hakkunde Hamet e gollidiɓe mum assemblée nationale sabu délégation mabɓe ari ɗo woni amical des halpulaar de l' assemblée nationale kono kadi hakkunde Hamet et coordination des interprètes de l' assemblée nationale ɓen kadi délégation men ari ɗo kono min kadi inde assemblée nationale sabu Hamet hande joni wona duuɓi sappo o mon toon duuɓi sappo noon wona balɗe sappo ɗum noon wonko min keeɓi andude makko mo gani gandal am Hamet wona toon fuɗɗi ɗiɗugal amen wona toon fuɗɗi kono noon mbeɗe heeɓi yettinde nelal maɓɓe ɗo hennene e yeeso bandiraɓe Hamet Amadou Ly e yeeso wallidiɓe Hamet Amadou Ly e yeeso liɓɓe Hamet Amadou Ly nde tawno Hamet ko Hamet yimɓe fof mi wi ñanden Hamet woni bodal woni Hamet woni 2STV woni Hamet woni assemblée nationale woni Hamet ɓeɗe haala e yeeso honorable Samba Demba Ndiaye wonko andi hen e professeur amen Fari Sillaka wonko andi hen donc mbeɗa andi ko kalami ɗo ko wona ko peppiɗimi Hamet ko gollidiɗo amen kono noon Hamet kadi ko kilifa amen o ko hokkimo ɗum ko jikku makko hokkimo ɗum ko diine makko hokkimo ɗum ko neɗɗagal makko e bunɗal makko ko golle makko e darde makko kadi e wadde wondemo baaba wondemo nene wuuɓi sukaɓe ko wawi faɗi kadi e moƴƴu en andi wonde homme de média wona ko weeɗi ɗum tagi ene wiye derrière chaque grand homme il y a une grande dame tagal Hamet madame mbi nan ɗon merci beaucoup madame mbi fabanimo jarama merci beaucoup Hamet a jarama beɗe weltiɓe ndeɗon sabu oɗoni kadi no kaltan ɗo Thierno Aliou Ba duuɓi capanɗe tati ɗo e nder oɗo galle bureau am ko ɗo wonno ko kanko oɗo waɗi sababu ha kettima e arene ha wonmi hande hoorejo arene omoni komi jaaɗa ha mbimi kadi yarta arene 1993 ko kanko wi kam tinno jooɗo hoɗo yaa mami walle ha wona ko kanko nayi France janngoni mbaɗani kon formation ngartu oɗon e boole sile ndaari ɗo ko seeɗa ko kanko waɗi sababu ɗum ɗon fof ha hande woni waɗejo arene ko ɗum waɗi somi ari ɗo e teddungal ngal alay sago hallagol il faut ko oɗo wona liggey ko jibinande ko ɗenɗam natal ngal e ndiyen mo ganduɗa ko natal Mamadou Samba Diop Moussouɗo ɗo ko Thierno Hamet Amadou Ly o to ko Thierno Aliou Ba wone may hewde ni ɓerdam ɓuri hande Thierno Aliou Ba wi ina hokka teddungal dennangal ɓiɓɓe leñol ngol suka e mawɗo debbo e gorko aɓeɗo ñalawma hande o ngam teddinde koye mumen sabu ko tedduɗo wawi teddinde mo teddani wawa teddinde so neɗɗo teddinama anda so hoynama tinata yo Allah teddino Thierno Aliou Ba wi kala ko waɗa leñol ngol ina famɗi ina yawa hande so Allah hokkino ɗum duuɓi 15 walla duuɓi 20 ma golleno leñol ngol ko meeɗa gollede hay ñalawma goto Allah jarama on jarama e dow inde Mamadou Diop gadduɗo yeeso e
e dow inde gollotoɓe yeeso teddungal ngal ɓe dokkimo o addiɓe o wonde e mabɓe o ƴetti langge ɗe o ƴetti gawangal kadi Mamadou Diop. eɗen jetta fedde godal sahande suɓotonde Thierno Ba min mbeɗa jeyno e adiɓe joofade Thierno Ba kono min ndeɓe cuɓotoɓe nde mi tawaka kono délégation ɓurɗo mawnude am min ko délégation mo nenam waɗi composé Mboyo neli yo arga on délégation ɓuuri mawnude kanko ko nenam wiyete ko Defa Abdoul o waɗi hen ɓiiko yo tawoy ga Hamidou Ly o waɗi hen ɓi Pende Seydou woni Abdoul Ly walla mbiyen Bocar Moctar Ly o waɗi hen ɓi Mamma Boubou Cheikh Mamma Boubou Ly o waddi délégation ummi Mboyo ari ɗo mi famɗinani hay délégation goto garɗo ɗo kono ko délégation mo nenam ardi neldima o ko on gardin alhamdoulillahi rabbil alamina délégation hakkude Mboyo e Jama saabu min komi lombiɗe gueɗe guri ɗiɗi ɗe foof hayso tawno wona ndenɗirago gongo hakkude amen ko alwali Amadou Delo jibini Pendo Diali jibini Ayssalli jibini Amadou Boubou jibinimi wadde mboɗo jogui koyngal to Jama alwali hayso wonano hakkude Mboyo e Jama Pende Dia e ko golliɗa hen e darde ma hen ane Bocar Moctar Siley Demen Souleymane Diop en on jarama Malick Sy conseil économique social et environnemental o ari jingude Allah jarama o jarama ko Ceeso hirde dental ɓamtare Mboyo mi wawa on yobde e darde mon e ko golliɗon e ko mbaɗɗon Allah yii ko Allah wawi yobde yo Allah yoɓon dayira Adama Aïs mi alana on jobdi onon hanɓe joñɓe activité ji mon ɗo jogornoɗon wadde hannde jonjon ɗum mbiɗon so wona oɗo kikiɗo yawti on mbaɗata ɗin ɗon activité ji fedde men fedde Fuutankagal Pikine e gardugol Abou Tobo Gueye mi salmini mi juurima mi weltima e garangal mon fedde nde ko nde grand place min mi yahat toon dimanche Fuutankagal woni toon yimɓe hewɓe ne mbiyami mataw onon kam o ko waɗata ɗo e ɓeɗo fettoɓe carte walla waɗoɓe goɗɗum kono so wonano kamɓe defteram witede koyɗol mumu jibintaki deftere koyɗol mumu sa yeehi e tumbitere witede Jakka ma taw toon dennagal wonɓe e grand place o ko kamɓe dokkimin windugol nden ɗon deftere kamɓe eɓene ɓe tinani ɗum ha joni par ce que ɓe mataw wone mabɓe janggani deftere koyɗol mumu kono sa janggi koyɗol mumu a yiyat hen Boyane jiya hen Toubakel jiya hen yo Allah yurmo arɗo ba jiya hen Hammadou Silla jiya hen wadde jiɗɗen wiide ko neɗɗo o ko fof makko ko fof kadi rendimo ko fof kadi foti feccudemo fof kadi omo foti rokkude ɗum gueɗal CIJP convergence internationale des journalistes Pularfon on jarama e darde mon ɗum ɗo ko waɗa hande wona min waɗana hayso ko min waɗana ɗum ko lewlewal communication kono noon ko onon goni e tindanede saabu ndeɗo lowre ko nde lowre musde adi hen jumpade ko mawɓe men Ibrahima Sarr Siley Ndiaye Yeru Oumar Diallo en Boubacar en Moukhtar Ndiaye en Abou Diop en gadi hen jumpade hanki won biyannoɗo famɗinannoɗo ɗemgal Pular hande yimɓe gandi so tawi a famɗini ɗemgal Pular ko an famɗi kono ɗemgal ngal famɗani angal wawi wurnudemo sa rewni ko gollal ngal lawol ko ngal ɗemgal honono kala ɗemde wadde ko janggate ko sesti ko janggate ko université foof ko wiide nde komi grand intellectuel foof a wawa wonde intellectuel ɗoftoɗa bande en cengtoɗa banden a natti wonde haydara e yeeso bandiraɓe ngaalu international golle mon jooɗi peewi e gardugol Tidiane Talla fedde weytare Dakar e gardugol Fatindi mi yi on fedde weytare Diegues mi yi on arrête tabital Pulagu onon fof fondation Oumar Sy onon fof golle mon jooɗi peewi ko jiiɗani ɗum ko Maladou Oumar Ba jaatigui men to koɗɗen to joni woni Bunko Bambara kanko e miñiraɓe makko arɓe ɗo eɗen beltinimaɓe en beltinima fedde jokkere enɗam Pikine e gaydu gardugol Aissata Tall oɗo e délégation mabɓe mawɓe garduɗo yete jaafuɗon mi seeɗa ko konngol battidigol ene wawi ngol juuti seeɗa kono muñu noon mi ɗum ɗo mbimi so tawi waɗama
gueɗe tati nani hen oɗo kikiɗo mbeɗa jogui hen weltare mbeɗa jogui hen kulol mbeɗa jogui hen kerse mbeɗa jogui hen weltare ɓesgam mboyo tinini kam ko woɗɓe tininimi ko janti e woɗɓe ɓe minen foof kamɓe foof ɓe daari ɓe mawnini en hande ɓe mawnini Thierno Ba mawnidinede Thierno Ba mbimi ko jinganede ko ittanede gueɗal ɗum tan yoni saabu ha wiyede tan arsaɗa duusa Thierno Ba eko yeeso golli eko pip golli demal galle amen mboyo sa yalti aɗa fayi e jama yel ngel haadema yettade ɗon aɗa taw ɗon fawru pip nan ɗon fawru pip nan ɗon ha joni ɗo ɗo gonɗen ɗum noon ko golli ɗon ko ina mawni somin baddama e moon komin jinganaɓe tan ko média jingani min ardiɓe média on jarama délégation 2STV presse garɗo ɗo foof e mbaɗi kuptitinde min wasa hertade mi yii golle moon Allah jarama on jarama kerse ɗe waɗi wiide mbeɗa jogui kerse e kulol e weltare kerse ɗe ko ɗum ɗo mbeɗa sikki ko gonɗen e soñci en gawani ɗum en gawani ɗum mbeɗa huuɗoya taw en gonani e ñamde riba saabu gonɗen ɗo koye soñje lowre nde Mamadou Saydou Oumar Bocara lollirde Mamadou Samba Diop murtuɗo awno beele wona riba gonɗen e ñamde so en darima ɗo hande kikiɗe eɗen ñante eɗen jodne en mbaɗani ko Saydou Kane wanno ko feccere mo beele en gonani hande e ñamde riba so tawi en darima ɗo hande Ibrahima Moukhtar Dare Sarr nanɗo e nder leydi ndi ina wuuri beelen gonani e ñamde riba li Djibril Hamme mbo mboyo mbo lobbuɗo kawruɗo e ladial yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ko awno ko enen goni ɗum ɗo e soñde beelen gonani e ñamde riba to banggue média ji tawde kay Tijane an dañi ñalaɗe kewɗe kono ko enen dokka nde ɗo ñalade beelen gonani ñamde riba to banggue winde yankagal hono no lewlewal duusiri en ha jaltinɗen defte nayyi kono eɗen kuuli woto ɗum ɗo ko mbaɗɗen yo taw wona hakke jogorɗo rewde en kono haaɗi on hakke rewde men koko mbaɗɗon ko e kala lewru oɗon ƴeewa hol gendiyanke duttinoɗo hen e ladial mbaɗa noon ɗum deftere mbaɗa noon ɗum duwa ko ɗum de haaɗi mi wiide mataw hakke o ma jaggu min so ɗum alano kay ɗum ɗo handi hen ko Ibrahima Thiamen daari ɓeɗo kamin jangguin min keblu min nani ɗum ɗo handi hen ko Amadou Tidiane Kane en jangguini min Moutar Malal ñangen e Ndiaye ñang mo jiiɗon ɗo joni joni o ɗum waɗi mbiɗen eɗen jogui kerse e ñamde walla e soñde ko ganduɗa ko wona enen gawno ɗum eɗen jogui kadi kulol ngol ɗo ɗum ɗo ko défi sa renaki wonko mbaɗanteɗa tan cikka hankkadi a foti noon tan mbiya aɗa murtu tan mbiya ko an cikka mataw ko an kono noon ɗum ɗo ko défi ɗum ɗo ala ko firti so wona tinnoɗe ɓeyde minni mboɗo wi miñiraɓam wonɓe e jaydeji tinnoɗe e ɗemgal ngal hay goto wawa forsude renno ngo ha waɗanma hunde ɓe gandat tan a foti hen a handi hen yonti ɓe mbaɗanma ɗum woto mbiyen eɗen jiiro joni joni yo en dañ daraja joni joni yo gartam men ar joni joni gawen hande nde soñoya foof soñoyte ko ɓuural woto kersiren ɗemgal ngal hersirannoɓe hanki ɗemgal ngal nan dogo ina garta ina dogo caggal ngaalu ina dogo caggal miijoji ina dogo caggal radio fulɓe ina dogo caggal téléji goɗɗi mawɗi gonɗi ɗo e goɗɗi gonɗi noon batti dogde ina garanen natte hersirde ɗemgal ngal kono ko jangguɗon ko pewne ɗum moƴƴine ɗum jodne ɗum jaafoɗonmi konngol ngol juuti mboɗo hersa kadi e yeeso fasiraɓam jandiyankoɓe ummiɓe Fouta ala ko addi ɗumen so wona nde ñalande Idi Gaye nanɗo Bocar Seck nanɗo Mamadou Moussa Ba nanɗo Mamoudou Bass nanɗo mbo radio Thilogne ɓeɗo foof ala ko addi ɗumen so wona nde ñalande bandiraɓe ɗum ɗo noon ala ko minen ala komin ndewanno leñol ha oɗon mbiya on jooɓi min gacci goɗɗe ɗe joguiɗen ɗe ko ayawa ina feñjina tan neɗɗo kono so wonani ayawo ina feññina neɗɗo Thierno Daoudou Bocara ko kam wonno jaatigui Mamadou Samba Diop murtudo ɓengal fedde ɓamtore Pulaar Ziguinchor ko kanko joguino kala ko fati e pinal somin darima ɗo hande min ɓorno gutte minen min mbiyata ko gutteji minen torankoɓe kamɓe ɓe jooɗi toyete ina waɗi kulol ina waɗi weltare kono noon no foti wadde gacci imam Mboyo hono Thierno Amadou Niang e discours mo haali ko ɗo e ko haali ko ɗo foof hollirta tan ko yo en daro yo en tinno balore nde noon arti e Fary Sillat Ka e rango ngo foof
ko ya rendin yimɓe ɓe fof ndewa caggal ma gollana ɗen leñol ngol allahumma salli ala seydina muhammad